on calminama bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe e yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV e yewte mon édition spécial nde ganduɗa oɗon keewi yebde ɗum e kala saaha en jetti Abou Gaye ballidiɗo men hen no fewi no fewi no fewi kadi hande komin dañƴo koɗo bettuɗo ɗum waɗi Abou Gaye dañani arde sababude koɗo ndeno ko neɗɗo mawɗo Allah mawnini hokki kam aadiji tawa kadi wona e welede makko aadi ɗi pirto ko ɗum waɗi ngolɗo kam o bettano ari min mbadde yewtere nde gaccu en haqqi no fewi koɗo o wona koɗo koye galle he jeeya ko ɓiɗɗo pullo no worɓe fulɓe ni biyeteɗo Ly Alassane Abdoul lollirɗo Diallel Ly mo cuuɗi men Fonde As e nder to e Mbeelu Weldi ko neɗɗo pinɗo ko neɗɗo jarlitiɗo ko neɗɗo jirliɗo aduna he ko neɗɗo gandu ko neɗɗo ɓamtare ko kewɗo pinal kewɗo humpido kono fannuyanke banggue dawgol Ly Alassane Abdoul Diallel ko addi fof calmina yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV. alhamdulillahi rabbil alamin jettode ngoodi ni Allah e nelaɗo mum caggal yettude Allah e nelaɗo mum juuɗe Mouhamadou Rasulillahi min beltinimomo an Abou Diop min beltinimomo no feewi bandiraɓe yeeɓoɓe Piindi TV e tawtorteɓe ɗum e nanoɓe ɗum e nandinteɓe ɗum goto mum fof mi salmini ɗum inde mum e yettode mum mbeɗa ñaago Allah kadi calminaɗi ɗum yo taw ɗum e dow jaam min fawa hen hunde seeɗa nda yamiranimi an Abou Diop sa jibinano koye leydi ndi pulaagu yettata koɗo yettiɗo won wonɓe yeesama ha heewi kono alhamdulillahi rabbil alamin kala radio bona haala pulaagu e leydi ndi an keeri ɗum yo Allah accane ɗum yañanma hen yo Allah yoɓe ɗum kadi ko mbaɗanɗa ko fulɓe e leydi ndi yimɓe fof no beltanima caggal Allah yettude Allah e nulaɗo mum min beltanimama hen a ɓamti pulaagu a nawi ɗum ɗum foti yaade sukaɓe jibinanoɓe e leydi ndi hen tolliɗa ɗo fof so wona ko mbaɗɗa ko pulaagu wona hande wona ɗum haalte Allah jarama jarama bandiraɓe salminima a jarama wona en woni koye ma tan woni ko moƴƴere ma e ɓernde ma kalɗa seydi Ly kalten koko fati e dawgol mboɗo andi somi ɓaaƴino banggue ñaamo mi wiyen kala ko fati ndema sewo sewo ko fati e ɓamtare on diwan mbaɗon gueɗe men Ablaye Racine en e woɗɓe waaɓe noon son darima kalten koko fati e ɓamtare kono hande kalten koko fati e dawgol hande o en gummima e daawal en gummima e daawal e élection présidentielle mo ganduɗa ina wanno kuluhuli ina wanno fayre ina wayno waɗi joomu ngu ko parti au pouvoir yani opposition ngabbiti holko kalantaɗo hen bandiraɓe haade men nadde mundi yewtere nde ko kalanmi ɗum ɗo caggal hoddiroji Allah innuɗa ɗum kala ko Allah hoddiri ko ɗum woni ko wonata yooɓe paam ɗum ɗo keewi ko Allah ittata wattata Allah itti président Macky Sall waɗi président Bassirou Diomaye président Macky Sall min jaade mum ñande wi goo ha heeɓi ɗo saami ɗo ko minen e mum goni président Bassirou Diomaye Allah addi ɗum e leydi ko yimɓeɓe mbaɗ haqqillaji mumen e ƴewde ko watte ko waɗata ko kalantumi hen yimɓeɓe kanko Bassirou Diomaye Faye omon wayno jombaji seeɗa yimɓe ganduɗa ko woni ko dillata ko foof o suwa dillude hen taw mbiya dille makko min jiyani dille makko e dille président no gonirano ni omo salmina tan omo juuro omo yaha e leyɗele ɗe kono noon ko yahata ko foof ko gardiɗo dawrugol makko kañum jogui ɗum président Sonko kanko Bassirou suwa wadde hen komin jiyatno koye président ji min mi hawri Abdou Diouf seeɗa mi hawri Ablaye Wade tigui rigui nden noon ko taw mbeɗa nawliri Ablaye Wade ari nde e leydi ndi taw mbeɗa nawliri ngal ɗo koyngal noon woni seeɗa e politique ngal ɗo koyngal woni koye gueɗe ko waɗi business uji goɗɗi Macky Sall nde ari nde mi seer nguto nawligo gondumi mum joguimi dewgal gotal tan ko dewgal politique joguimi ha yetti jettimi ɗo hannde kono ko jiimi ko woni hen ko keptimi woni hen komi heptinani ha hannde noon mo artir konngol ngol e ma nan yeesa mbeɗa ka namdotoɗo ko namde hay kala ko naati haqqillama ko ngandumi famamuyam mami haalane mbeɗa wawi famde noon ko wodani mbeɗa wawi famde ko woodi kadi holko keptinɗa e ka heptinani woni ko keptinmi yimɓeɓe mbi ko neɗɗo jaam yam wala dille komi heptinani golle président no lelga président leldiranno ni no yaranno ni mi nanani dille makko e ɗum nami tan ko dille Sonko dille Ousmane Sonko ɗum noon kanko Allah no rokkimo gueɗal no hoddirani mo wonde président de la république on foti yaltinde ɗum o holla ɗum yimɓeɓe komi heptinani ala meɗɗo laamade leydi ndi tuggude Abdou Diouf fewde hannde taw wiyani no wara gueɗal fulɓe mi yii e banggue économie
seɓe kaali Fouta haaletaake hen min kalɗo Fouta haaletaake hakkillam no udde ɗum sabu no wayna Fouta wonko woni e leydi ndi kala ceerno moƴƴo biteɗe leydi ndi ko Foutanke kala lamɗo moƴƴo biteɗe leydi ndi ko Foutanke so Fouta iwiyama no momte e hunde haqqillam no uddi hen seeɗa ɗon mi heptinani ɗon a heptinani ɗon beele wona ko haala kalte ko wonde so tawi ko mawɗo landa APR kañum ho mum yaade makko e yimɓe muɗum mbaɗonoma e goɗɗo beele ɗum foti muuse on o heewi haalama e ɗum ɗon mawɗo landa APR o yimɓe heewɓe ne mbiya kanko yimɓe nane taw ko wonɓe e nder APR taw ko yimɓe fuutankoɓe nana kala e makko haalullaji ɗi belani ene mbiya kanko waɗi ɗum kono noon ɗum kadi min no manki naɗi ɗi belani koɗi gonga walla ɗi gona gonga ɗi belani ko toon paami haalullaji ɗi belani kono noon min ɗon mbimi ko wona gonga ko Allah hoddiri ko Bassirou Diomaye hayso wonno koye nder kaso Allah no hoddirani ba ñalawma mbo heɓata leydi ndi o heɓat ɗum ko goo gueɗal ɗiɗaɓal ngal sinno makki wawanno ittude to tawa kanko Bassirou Diomaye Faye ina yiiɗi mandat o continue e mandat o ko kori kadi makki continue e mandat o bon so makki itti mandat o kadi suɓima Amadou Ba e nder leydi ndi makki ko julɗo makki ko lamɗo makki ko ɓi moƴƴo makki ne jogui teddugal e aduna wiyata hoore mum mi haali gonga ha ɓooyi mbeɗa haala fenade ɗum ɗeɓe hawnade woni mi haali gonga ha ɓooyi mbeɗa haala fenade itti Amadou Ba suɓima ɗum darni nawgas e joyo ɓo dañoɓe nawgas e joyi ɗo dañoɗi e nder landa makka jawti ɗo lamminɗomo ɗi Amadou Ba jeeyano hen waɗani hen tampani hen golle serindiɓe ɓeɗo fof joni ko jeeyano hen wondunoɓe makko ɓe jaade makko haw yetti ɗo hannde nawgas e joyi ɓe no dañata nawgas e joyi ɗi wondunoɓe makko nden Amadou Ba tawa kono suwima Amadou Ba e nder ɓe no fayi ɗumen ina hersino e makko kadi darade o wi min wanno Amadou Ba mi itti Amadou Ba hannde e nder leydi ndi inde ɓe hawnaki yo yimɓeɓe gartir guiti mumen e Allah no wawi makki wawi Amadou Ba wawi Ousmane Diomaye Faye ko Allah lammini Ousmane Diomaye Faye makki wawa hen haydara goɗɗo wawa hen haydara eɓe toñimo hen noon ɓe kaalimo wonko metti makki noon e Amadou Ba ko metti ko makki mami ar ɗon émission jawtuɗo o ko neɗɗo Diomaye Faye ari ɗo on gonɗini kaldigal président Macky Sall kadi ko neɗɗo e mabɓe Pathé Sarr wonde gonɗini kaldigal ngal gonɗini ballodiral ngal ko ɗum woni nafoore leydi ndi e ko nandi hen kono an a gonɗinani ɗum wonde président Macky Sall haaldama walla famodama walla ne yaadi hen e koɓe gone dow mum ko mbeɗa andi président Macky Sall haalde makko ɓe jooɗodima ko wona lawol gotol ko wona laabi ɗiɗi heddi ko keɓe mbiyata koko Macky lamminimo mbimi ɗon mi jaɓani ɗon Macky wawa lamminde hoore mum wawa lamminde goɗɗo eɓe kaldi Bassirou Diomaye Faye e kanko président Ousmane Sonko ɓe kalde Macky ɓe mbadde Macky dialogue ɓe mbadde mo négocié ɓe ala fof keɓe kaldani mum kono heddi Macky kadi jolni oɗo wiyete amista mum yaltiniɓe waɗi feere haɓe jalti ko Macky waɗi ɗum kono ɗum fof lamminani Ousmane Diomaye Faye so Allah hoddiranima mo laamade o laamata e kono Diallel holdi o Allah lamminta holdi o kono Allah kam jippaki haalde Allah waɗata sababu o ko yimɓeɓe wadde sababu o koye mawɗo e yaadiɓe muɗum Allah waɗi jo ceerno Abou Diom mi namnoma ɗo seeɗa Macky ƴettani oto mum naate yimɓeɓe ne wi yimɓeɓe gotane e Bassirou Diomaye Faye ala ina laaɓi Bassirou Diomaye Faye sinno wonno koye nder kaso ina wawi gaño leydi ndi ɗum wawi wonde ina wawi wonde a faami de no Macky salinoma kadi wi ittanimo toon waɗanimo ɗum ɗon waɗanimo ko négocié kadi ko lamatoɗo leydi ndi ñaɗojo koye lamade leydi ndi kono heddi ko Macky fiyi Amadou Ba Macky lammini Bassirou naggam e naggam mbeɗa manki ɗon famde mbeɗa andi noon won dut gonɗo hakkude Bassirou no gonɗo hakkude Macky Sall e Amadou Ba won dut gonɗo ɗon holko waɗi hakkude mabɓe wasde nanedirde ko saabi ɗum ɓe mbi ko Amadou Ba toñi Macky ɓe mbi eyyi kono Diallel kam wiyani tawa ko tawde haalte nde kono won wiiɓe kadi ko Macky kadi jamfi kañum ne ala so tawi wiyama noon eyyi wadde an a dallintu a dallintu an wonde so jam fo woodi hakkude mabɓe ko Amadou Ba jam fi kalna min jam fo o holno wayi hay an Abou Diop ma dallin ɗum waɗi wi noon ma dallin ɗum aɗa andi Macky ko neɗɗo aɗa andi Macky ko responsable aɗa andi Macky ko président aɗa andi Macky tiimi leydi ndi fof Macky woppi miñiraɓe mum woppi bandu men woppi sehilaɓe men ɓeɗo fof ƴetti Amadou Ba ko Macky goto suuɓi walla ko Benno Bokk Yaka fof ne suuɓi Macky goto suuɓi aɗa andi waɗi wiide Macky suuɓi
benno bokko yakar wonɓe hen fof e sernaɓe wonɓe e leydi ndi e waliyaɓe wonɓe e leydi ndi hen fof mo makki deyno wi ballen Amadou Ba ma jaab nde makki joɗino ɗo jappere nde kalmo wi mi so wino wiya an Abou Diop ya waɗa président de la république kanko makki o naate yimɓeɓe mo waɗa campagne ma jaab ma yimɓe jaab ha heddo noon ko mbaɗiyata ko makki tan suumi Amadou Ba yalti wi ko Amadou Ba waɗata ko ɓuri labde ko kanko o sa par ce que ko suɓa ko e ko waɗa ko négociation fof makki waɗi négociation e kono Diallel hokko saabi wadde sumgol leeli balɗe bandu men ina haale ga wiya ko Moustapha Niassène hino kanko ne suɓotono ɓota balɗi ɗo suɓa on yaha ko ɗon jigi fof ko kanko suɓotono wonɓe jiiɗano Amadou Ba wonɓe forsi ha jeewe Amadou Ba wonɓe waɗi campagne ɓe jiiɗano Amadou Ba ngala Amadou Ba haaju kanko forsi ɓen ha ndewe Amadou Ba il faut haalda yimɓeɓe wadde ko wiyete ko Diallel président Macky Sall yaadani hen an aɗa yaadi o waɗi hen doole makko kanko wona directeur campagne yeehi ha ɓooyi o wi hayso ko meeting ngaji 4 ma wiyamo yaada e Amadou Ba fotaji mabɓe jiidaka ɓe takkodiri ɓe mbaddani banderole uji o jippaki e terrain he o sembinani o duusani haɗimi wadde ɗum kono Amadou Ba yeehi France won dut janɗo hakkude mabɓe kanko makki o darti ko koliɗami ko fof an Abou Diop so tawi min Diallel a hoolimomi a itti responsabilité ma fof a totti kam a nante am mbeɗa waɗa goɗe cewɗe caggal ma darta keɗɗami makki dartiɗo jiɗɗani ko Amadou nde yeehi France nde jamfi makki ha makkitini toon probléme maɓɓe sa ƴeewi photo ji ɗe ñande Amadou Ba arti France kalami koye radio jiɗmi ko Fouta heɗo ɗum ñande Amadou Ba arti France conseiller ministre o no wiyamo salmini makki sali e nder conseiller ministre yimi jiiɗen photo ji yimi jiiɗen photo ji ko ɗen photo ji noon ko wajiɓe kaalani makki ko Amadou Ba wi ko ɗum dartini makki kono cikkumi président de la république neɗɗagal mum e gandal mum e pinal mum e hoolare mum e mbawko mum wasde salminde neɗɗo muɗum mo suɓino ina foti salminde ɗum salminago ko sunna ko heddi ko on noddamoɓe kalda est ce que ɓe mbawno haaltide ɓe waɗi ko moƴƴani o yeddude e makko on woppa ɓe yawta eyyi mbiɓe so tawi kamɓe tan ɗiɗo kalduno so ɓerde makki jippima salima wadde ɗum ɗon yimɓe fof ma pawtoro e dow makki kono yimɓeɓe fof waɗi signal yimɓeɓe fof gandi Amadou Ba wonko waɗi makki e nder salminago joni wondemo président de la république ko neɗɗo ardade mbo leydi ko neɗɗo kala kono muusma an Abou Diop ɗo joɗiɗa ɗo ɗen kuccidiri ina muusama kanko président a faami o diwi kadi joɗade e radio omo huccita yimɓeɓe omo wi Abou Diop waɗi kam ni Abou Diop non wona radio ko yo noddumo non ko yo noddumo o wiyamo wonko mbaɗɗa welani fewani accu ɗum ɗum ko yewti nde wino nde Amadou wi ko woppani ala mbimi ndo wiyata nden ɗon taw Amadou waɗi kono bonna taw kanko hanti o wonti poussiére taw makki wonti poussiére ala ko makki wawi wadde hen taw wonti poussiére gontuɗo poussiére no wawi wadde ina wawi sumde wuuro ina wawi ñippude wuuro won sa taw kono gardiɗo wonata ko muñowo makki muñi ko ɓuuri ko est ce que makki muñani e laamu mum ko ɓuuri ko Amadou Ba waɗa ɗum ko beela makki o muñi ko ɓuuri aɗa ko Amadou Ba waɗimo ko o ƴewani sino ko ɗo tan dottino hayde kono ƴeewi ko Amadou Ba waɗimo ko jahowo so Amadou Ba yawti ɗon o wawi dañude probléme caggal makko ɓuuri ɗum artir hakkille ma anni Abou Diop ɗo joni wadde ɓeɗo joni laamiɓe o ala probléme hay goto yimɓe makko ngala hay probléme so yallal yo ɗano holon kanko président ala ina mbawi wasde ɗanade kay ala so tawi joni mbiɗa ko sa woppi Amadou so o waɗi Amadou Ba ina wawi waɗamo ko ɓuuri ko waɗando ko beele ɓeɗo arɓe joni aɗa hooli kala ko wima gonde makko jaada e makko tawa mbatta kono muusa walla muusiɓe makko min hoolata ko ɗum mbeɗa waɗi ko hooli kanko makki mataw wonko haalde ɓe faade makko hoore makko kanko ɗum ko yakaram min Diallel wona haqqi kono kanko natti jogade yakar on saha so resdi Amadou Ba ko resdi ɗum ko ma yaaru no foti yaarude ni par ce que hollima ko no foti ɓeɗo ko mbawi wadde fof keɓe habdiɓe ɓe gonno kala to mbaɗi leydi ndi keɓe habdiɓe keɓe sippirannoɓe keɓe waddanoɓe hunde foof witaki ni kono witaki kadi kanko makki o suɓori Amadou Ba ha ara waɗa ɗum ɗo ɗum kay koye dow makko fofteno wadde an aɗa yaadi ko président Macky Sall waɗi ko aɗa yaadi hen caggal nde mbiɗa o waddini Amadou Jamfi walla Amadou haali aɗa yaadi ko waɗi ko min kay mbimami président Macky Sall ala ko waɗi ko Allah lammini Bassirou Diomaye Faye kono Diallel Allah jippaki kam jaggue jungo makko yaltina bowal so wonko yimɓe rewata waɗi ko sababuji ko Allah naati e makko ko Allah nanni e makko hoddiri yo yaltinmo bowal mi fof ko dira yaltinde Diallel ɗo an haqqille ma daɗi ɗum finalement daɗi ɗum daɗani yettaki toon non gandal ma daɗi ɗum daɗani jinmi wiide tan a wi joni kala mo lammini hay somin mo lammini kam ami laamu wadde ko kanko lammini ala mbawi mbasa laamade kono e sumgo ngon ɗo suɓotode eyyi kala ɗo darima waɗa campagne guila e ceerno hay human binne hay lamɗo omo waɗa campagne min de kolimi ko Abou Diop
so makki wi hooli ko Abou Diop hakkillaji yimɓe fof wonɗo pawi tawde makki ardima leydi ndi wonko yiye Abou Diop wadde haalɓe ɓe Diallel mbi ko paami caggal mum makki makki haqqille mum woni koye Diomaye Faye woni koye lande Pastef natti wonde Amadou Ba ala ɗum wona haala aɗani kam so tawi haqqille makko wonna e Diomaye Faye wonne on makki no Diomaye woni nde ɗo no wonde Sonko so makki yiɗino heɓde kala neɗɗo mbo yinno heɓde on saha mo heɓ ɗum e ko neɗɗo makko haali ɗo neɗɗo makko ummiɗo ko ɓooyen kañum wi noon neɗɗo Sonko en laaɓɗo haali kaldigal ngal no woodi haali ko makki wallodiri e maɓɓe ko saabi naggam e naggam ko kañum kaali ma faami banda o mi nanne portable am mbimi a nanani ko makki wi koɓe yimɓe mbima ko makki wanni bo conscient ko makki wannimo ni kanke debbo makki jiiɗi ɗum kanke debbo makki jiiɗi ɗum makki mbo jiiɗi fof e hoore mum teddugal hoore mum ɓurani ɗum Sénégal totti ɗum leydi laami candidat ji ngari ha goni capanɗe walla naggam e naggam candidat ji ɗi ala hen mbo waɗani caution o wannani Amadou Ba caution on sa Amadou Ba ko junngo makko ñaama so dawi joftat koye makko makki mbed ina siiri kam gilli ɗo yiɗi Ablaye Daouda ina famɗi neɗɗo mbo yiɗi ɗum kono wi ɗum tan ko jooɗo ɗo a yahata so wonano makki hay goto wawa hadde Ablaye Daouda wadde candidat hekka yaltude kanko tan haaɗimo ɗum fof ɓeeɗo fof wawa waɗirde ɗumen sodirde ɗumen wonki Diomaye Faye Abou garti en hakkillaji men Diomaye Faye ko Allah lamin ɗum makki wawa hen haydara mayran wawa hen haydara Samba wawa hen haydara Diallel ko Allah lamin kam en diwti ɗum ala en ɗon en non en diwtat ɗum par ce que Allah kam mo laamine lammoto kono jogui ko sababuji joni sengate sifo goɗɗo Amadou Ba yani Diomaye laamima Amadou Ba woni mawɗo opposition beele ko Amadou Ba heddo e militant ji mum ko jogui ko beele yimɓe président Macky Sall ɓe ko hen natata ko hen jeeya walla jeeyaka hen ko Amadou jeeyi ko kañum jeeyi banggue mum Macky Sall woni ko wadde walare mum banggue mbimi no mbiyeɗa an kaldatmi Amadou Ba ala yimɓe temedere nder yimɓe makki ɓe makki ala yimɓe ujunere nder yimɓe Amadou Ba ɓe ko yimɓe rendunoɓe gonti e kono mbimi tan ko gasi joni ko kalami on naati koye nder lande APR Amadou Ba nafat ɗum ko haaltidde e makki natta e ɗum mbeɗa andi kalmi ɗum koye radio leydi ndi fof yo heɗo ɗum so yalti hande landa APR o ma APR dara kalɗo neɗɗo Abou Diop wonnoma Abou Diop addoye neɗɗo mum kalɗo neɗɗo Samba wonnoma addoye neɗɗo muɗum Fouta APR Benno Bokk Yakar nan haaltida nafatamba ko haaltide maɓɓe so Allah hoɗirenima ardade parti o ardo so tawi Allah totti ardade parti o ko Abou Diop o yaada e Abou Diop neɗɗo peesata doole mum tawde anda ɗo tolni so wiyama peesa doole makko hande ina wawi o nimsa e leydi ndi de beele wawa hulde kadi wiide haade mi waɗanoma naggam o mi gembanoma gembam ittama mi liɓama ala wayanɓe mi so ɓen kadi mbiyomi mi gembo beele omo jogo hen hoolare beele omo jogo hen hoolare mbawi wiide yo gemba ɗi mbawi wiide yo gemba yo yante Fuutankoɓe yante Haalpulaar no yante joni ko cerdi ɗum mi nani waji goto no haala e radio wi wonde dewgal hakkude mabɓe gasi biteɗo Abou Diop Abou Gaye wi dewgal mabɓe gasi ñande Madina Gounass lumbima par ce que délégation Macky Sall yeehi délégation Amadou Ba yeehi eyyi ɗum fota wona hunde fonde wonde eyyi wiyaduɓe ɓe witeɓe ɓe jaade Amadou Ba goto hen fof ko Macky rokki ɗum wutti ɓorni ha Amadou Ba wawi yiide ɗum haalde mum goto hen fof ko Macky rokki ɗum wutti rokki ɗum paale rokki ɗum toogu ha Amadou Ba wawi yiide mum Amadou Ba foti ko haaltide Macky so Amadou Ba no haale e leydi ndi hande ne wiya Amadou Ba ko ɗo tolni so Macky jibinano kono wawi taw ɗum wonta mais Diallel hoto jid président Macky Sall yamata le fof laamu nde an waɗi hen jawdi ma goɗɗo waɗi hen président kadi joganoki ko woɓɓe gembi ɗum gaddi comci gaddi foof mbaɗi ñawdale ha laami d' accord an yeehi nokkuji ma mottane a waɗi hunde foof en kaaliɗo émission en dubde émission ajo ha kuppodirɗen sababude ɗum goto fof ko ballaɗo e d' accord Macky aɗani ko ballaɗo kono minen noon minen wallunoɓe Macky ɓe Macky ne ƴewra amen ni o itti komin jiɗna ko e komin cohluno ko fof itti totti Amadou Ba yo Amadou Ba yombo ɗum o waɗe Amadou Ba utti kadi watte Diomaye e Sonko o waɗani Diomaye e Sonko ko Allah waɗe Diomaye e Sonko e Amadou Ba waɗi ko Allah waɗe mum wa Amadou Ba ko Macky waɗe Amadou Ba ko wona Allah koko waɗe Diomaye e Sonko woni Allah ala famani mbeɗa andi Macky ala ko itti waɗe Diomaye e Sonko ala haydara ko kamɓe mbimi ko kamɓe jooɗi ɗo ƴeew nana ko neɗɗo mabɓe kilifa jaaɗo e mabɓe ay jonde mabɓe boyo ko haali ko ɓuuri omo wi affaire o ɓuuri lebbi ɗiɗi wona gonga ko oɓe joodima nde ɓe joodi nde hade makka Macky joddade e makko o joodima responsable uji ɗiɗi e nder APR taw Macky arani taw joni d' accord mbasa ya toon e nder yewtere an hande waɗa gonɗini so Amadou Ba ummima ala hay neɗɗo goto dewo e mum ala
non ko doole jogiiɗo yimɓe hol doole mbele hannde ko kanko woni gardiiɗo lundiɓe chef de l' opposition walla ala mbiɓe essence mo dañi oɗo ko heewi ko amadou ba woni gardiɗo lurndiɓe mbimi noon ko ardi lurndiɓe ɗo ko koye doole Macky Sall e doole affaire o yaari ɗum mbimi so waɗi parti makko hannde yarata noon yahata so yalti parti hannde taw yo yalti affaire hannde o waɗi noon yahata o wawata wonde gardiɗo affaire gardiɗo lundiɓe joni PS naɓe nan mbaɗi batuji ƴewdeno mbatte koye mumen famille mumen yo rendu IRD naɓe jalti AFA ɓe nan yomude on jaaha beele aɗa jotti hannde Benno Bokk Yakaar no wuuri walla délégation mo makko waɗi e Médina Gounass Sow ko Benno Bokk Yakaar walla ko APR délégation Médina Gounass Sow ko APR kono PS naɓe e yaaɓe ɓe fof ɓen fof ɓamde affaire haade mumen yaade goto fof yo fewdir galle mum ha fewna ndenten goto fof yo yaha fewndo e galle mum ha feewa jottaɗen kaltiden ƴenno mbawi ardade boom Benno Bokk Yakaar gardotoɗo lando so wonani Amadou Ba wonani Macky ine wawi yaltude makko ine wawi yaltude affaire kadi aɗa jorti ɗum ala exemple tan ɗum ko exemple non doole ɗe ko Allah waɗi ɗo joni ko Macky Sall waɗi dañe leydi he ko eko golle leydi he ko ene wawi leydi he ni e famde yimɓeɓe elle yidde makko nane leydi he gasani cikkuɗa beele omo wawi waɗ ɗum taw wona neɗɗo mo hooli jino Abdoulaye Daouda haali goɗɗo neɗɗo lomtitama hoolaki neɗɗo lomtitama hoolaki beele so tawi wona kanko omo lomtina goɗɗo taw wona e o Abdoulaye ɗoɓe kalɗe joni taw koye landaji mabɓe kamɓe heddiɓe taw koye Benno Bokk Yakaar heddiɓe ko hen AFP walla hannde walla PS walla goɗɗo mbimi Macky nde suɓgo ngo ari nde yo yaltude ari nde o teddiniri ɗum Benno Bokk Yakaar ko kanko waɗata ni ko rewi Moustapha Niasse jogo ɗum ɗo ko teddiniri ko Moustapha Niasse omo wawi teddinirde ɗum omo wawi ittude kadi ɗum ɗon o teddiniri goto e maɓɓe so tawi aɗa jogui mum nan hen so tawi ine yeeɗa beele ɗum wona ɓaggade tan ha wiye Macky haalan ko Macky ko joom ɓiile ko bawɗo politique ko ceɗɗo jontaɗo est ce que waɗa noon tan ha kurɗe jana e Moustapha Niasse wiya kañum suuɓi taw wona kam ala si kurɗe janane Moustapha Niasse kay janta e makko kanko e bomboji ɗi fof joni yen koye becce makko eyyi ko anden ko yide ustude doole ɗe beele wona ɗum ala o ustani doole makko Diallel sen garte e sifa goɗɗo heewɓe sa wi Diallel ɓe mbiya ko o weldani Amadou Ba e hono ma en hono ma en waɗi saaha mo ganduɗa nde Cheikh Oumar Anne yiɗi nadde département Podor ina yiɗi nadde gam wonde responsable haaɓe Abdoulaye Daouda walla no usta doole muɗum nde ƴeewa wiya hol waɓe wallu ɗum wiya ko yo ƴeewa Diallel e yimɓe jeegomo woɗɓe gonɗon jeeɗuɗo on tan mbawi ɗum wadde e on saaha onon kaɓuno hekeji ɗi wadde ñalawma waylima walla mo wona ñalawma hannde o no mbiyeɗa Sékou Oumar haɓano bomi Abdoulaye Daouda ko minen landa o haɓno e Abdoulaye Daouda adi Sékou Oumar palasi ɗum ko mbiyami exemple tan mo rokkuma o a faami de ñalawma o waylaki minen ɗo min gonno ɗo ko ɗo min goni to Sékou Oumar tan yeehi wuppa men tewto min kaɓani e Amadou Ba kadi Amadou Ba anda amen neɗɗo sa waylima anda tan tampat ayiɗani ko tampini amen e probléme Macky Macky anda amen minen min jogui responsable goto e leydi ndi ko Abdoulaye Daouda wonno responsable amen kanko goto wonno responsable amen caggal ne meldi ɗon hay min ɗo min kaɓi nde mbeɗa jogui rewɓe tata debbo fof ko Abdoulaye Daouda jogui dépense muɗum hano min belɗi nde min tan haɓno e makko kanko haɓano yeb joni noon ko saabino ɗum ko saabino ɗum ko Diallel wiyata tan ko mo haaɓi foof liɓa mo weldade département foof yahata gemmoɗa an e Abou Sadio Moyen to kam e woɓɓe waɓe noon mbiɗa yewde inde mon nde jeeɗiɗo ɓe ganduɗa mbiɗa yewde inde mon nde gonɗa koyngal konnu jaaɗon gam haɓade ala aɗa andi ko saabino ɗum Allah no hoddiranno Sékou Oumar dañde landing le département Podor ɗum tan Allah sabirino ɗum Diallel hande kam hande a woni élément fonde as nder fof mawluɗe Allah no hoddi an ka mawluyi ɗum par ce que an kam hande ari gonmi koye sifnadema département Abdoulaye Daouda Allah waɗi mbono waɗi ni ko politique makko ɓami ko e joni mi meeɗa nande o jooɗo mbo haala neɗɗo wona e radio wona e jonde galle wona jikku makko wona jikku makko Abdoulaye Daouda kadi a waɗa samba ko mettim ha gara e makko horo réglude probléme joni ko ndinone makko gomono ko wondinone makko nden ha saabi oɗon mbaɗa ko mbaɗon ko salde jaaɗon otoji nen duppe tuy ko wanka ko wiya ko onon goni caggal ko saabino ɗum saabino ɗum wan mbimami Allah no hoddirani Sékou Oumar dañde landi Diallel aɗon mawle hoddi o goni koye ala mo molake ay goni koye haalandema Ablaye ay hande ko Ablaye hanno on Ablaye wona kaɓeteɗo Ablaye ko dañi fof nanda yimɓe gonga Ablaye wawi wasɗum yiide sa ɗum no wawi humtude haajuma wallahi ko Ablaye gollima ko hakke doole mum ko jiiɗen holko mettuno on ha nden ha waɗi ha wiya ko onon tan mbawi wadde ɗum naɗon yimɓeɓe hakkude maaje ɓeeno pelleto ɗum no sume ga ɗum no duppe ga ko adno ɗum huma binnagal min gandano ko woni ndomin jiinde on sa Sékou Oumar woni jomaji min ganda ɗum
ndo ñorti nde ndo dañi gorko nde hamin gandi jikku mom min du tamin koti galle Ablaye onon fof kooti alaɓe ha la zéro émoté woɓɓe kay goni toon kono minen kay min kooti wannoɓe landa ɓe fof hay goto wondani hande makko wannoɓe landa o landa makko kanko Sékou Oumar ñande min jotto gamaji min mbaɗi ɗon conférence presse amen hay goto hen wondani Sékou Oumar hande ɓen fof hande nango caggal Ablaye sappo e nayyi kadi o yaltini hen sappo e nayyi goto fof mbo jogui dépense muɗum duuɓi 5 duuɓi 6 kanko jogui wadde ko o ngalano dépense waɗi kaɓa ɗon dañi dépense gatto wawi sibi jabranga wadde joni sen gatte sifo goɗɗo wiyede joni wonde Macky Sall wonɓe wino jagge Amadou Ba jagge ɗum goppe Sékou Oumar ko hen jeeya Sékou Oumar yaade makko wadde an ko ɗum saabi hande an Sékou Oumar o jaadani ala Sékou Oumar min certi ko ɓuuri duuɓi 4 duuɓi 5 hen min wonni ko 2019 min wonni hedde lebbi 6 men minen mbaɗno lando min darini ɗum lando o daride ha timmi tigi rigui o huccita amen min noddi bato o wi wonde o haalda koye maire uji minen wannoɓe ɓe o wi min jaaha min o haalda koye maire uji o haaldata o wona maire fof haaldata mum ñande he min gariti affaire o minen min gona maire uji kono noon amin joƴƴina maire uji so arti hande o wi o haaldata koye Diallel LY o haaldata koye Abou Sadio o haaldata koye yontaɓe hay sowona maire uji mata makko bella ala min so tawi ko gonga mbeɗa haalanma politique komi ustiɗo hen ni kono noon kala jiɗɗo politique amen feewa yo haalde Ablaye Dawour Diallel LY mi heeɗima audio ji ma yalte réseaux sociaux ji ɗi kalɗa ko heewi guel ɗum so a yettade mbiɗa yo bandiraɓe garta haqqille ko jogo waɗude ko mo Allah lamminta o laamima ha gasi Amadou Ba laamotako ɗum ko gila élection soit kalɗa mbiɗa onon sernaɓe windoɓe ɓe ɓiɓɓe galleji mawɗi ɓe min jii ko bindatan ko min jii ko mbatton ko gande on laamota ko Amadou Ba laamota hande laamota ko janggo Allah hokki laamu ko Abdoulaye Daouda Diallo ko kañum laamoto wadde hande so ɗum ɗo waɗima min mbi wadde an Amadou Ba ma taw ɗon jogdino kusuma ko adi ala wonam an min jibinami ko fonde as wuro ngo jibinami fonde as ngo guila wuro ngo diida faade joni wona douane wona gendarmerie wona hay neɗɗo goto biyeteɗo ko laamu no takke laamu natta wuro ngo sa lelima kadi a haali inde Abou Diop hande ko lamɗa lelima jamma ko koyɗata ko sa hoyɗi Abou Diop tan nane fonde as ha joni ɗum ka hande nan fonde as namnoɓe hay ceelojo diwano fof ko yiyeton den ko mbimi ko fof woni hande tan ko laamu hande tan banggue laamu hande tan sen ƴeewi e jeehi won leydi nukkata hande sa aflima leydi ndi a haali inde Abdoulaye Daouda wallahi haali tan a andat goɗɗe pouvoir ayɗanne mbirmami ko Abdoulaye Daouda lamto hande Abdoulaye Daouda heede pouvoir Amadou Ba yani Abdoulaye Daouda nani pouvoir taw nan woni suwa yanda taw kañum nan woni 3e personnalité ɗum Allah holli kam ɗum Abou Diop on halwa wona kalwo so Amadou Ndiaye nani ma wi halwa ma woɗɗande walla so Mamadou Goudou wurno en hande so wonde ken ga deɓen maɓe mbima no mbatta wadde halwa ɗum ɗo min jibidina hen ka fonde asnaji yumma e bamma poti asko goto hen fof yette ko li a lilima jamma waɗi ɗum a yiyat ɗum kalli ɗum koye radio fuɗum heeɗi wona mi haalani ɗum caggal koye radio kalmi ɗum ñande ɓe mbaɗi ñande mbi makke suuɓima wiyete subaka e mbi makke suuɓi ko Amadou Ba wiyete subaka nde pinmi subaka mbi tan waɗa radio o mbi Amadou Ba lamata hay goto wawa lamminde ɓe Sénégal on saha eyyi joni enen foof ko min Abdoulaye Daouda ko maire am komin komin sattiɗiɓe wadde so Allah hokkima gandal wawde Amadou Ba laamotako a wi laamoto ko Abdoulaye Daouda gandal magal wawno du jowno président de la république mbimi mi anda ɗo tawtami min mi anda keɗoɗa ko kalmi koye radio mi anda ɗo tawtami kono Abdoulaye Daouda ma laama leydi ndi mi anda noon holto tawtami jimi ko firta o laamoto leydi ndi mi andaka noon holto tawtami koye aduna walla ko lakara kono Abdoulaye Daouda ma woni président leydi Sénégal kala jedduɗo ɗum kadi numéro am ko 383 86 71 yo noddat 383 86 71 woni numéro am min téléphone mbimi Abdoulaye Daouda mayata kasanke filtake makko wonani président Sénégal ɗum hay goto wawi hen haydara Allah jabno ɗum yamri heddi noon ma anda min Diallel holto tawtami koye aduna walla koye lakara kono ma waɗ kalmi ɗum koye radio hande cakkitoɗen gasi a laaɓi ko Sénégal fof kalten men jiiɗa ko département Podor hewɓe mbima Podor ala réalisation ngaji makko yeehi toon wiya en ngala caɗele ala ko waɗa toon inauguré makko yeehi acci en ko mbawɗa settade ɓen min mbimi ko mbawmi settade ɓen ala ko joguiɗen enen département Podor fof ko ɓuuri waalo en ngala ko ɓuuri kolngal waalo ken remannoɓe ken jabbannoɓe kala ɗo no foto oto no fota yettade ƴetta marchandise adda ɗum gay makki waɗi ɗon godoro e département Podor ko gon walla fenani kala ɗo johdu wonno e département Podor makki waɗi ɗon pom
yimɓe ɓe ne jaha toon tuggu fanayɗo département o fuɗɗiri ɗo ha jettoyɗa département o hayɗo hoore fone kalɗo laawol wonno makke desini laawol pour yaade joktade e jeeri ndi yaade kalɗo forage wonno nayni poti yadde makke waɗi ɗum kalɗo courant foti yettade e leydi ndi makke waɗi ɗum kalɗo dispensaire foti poste dispensaire foti waɗede e leydi ndi makke waɗi ɗum holko makke heddi hen yimɓe mbaɗa fiiɗi ɗumen makke waɗi ɗum nde Ablaye Dawoudou woni o ministére de infrastructure ɗum ɗo fof bik makko yaltini ɗum o windi ɗum kanko Ablaye Dawoudou infrastructure transporteur eyyi o windi ɗum e désenclavement eyyi kaɗo woni ɗum ko kalanmami ko noon yallah rokku men balɗe juɗɗe e battane moƴƴe amin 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 rokku men hawrude hen e laamu Ablaye Dawoudou min jii aduna belɗo amin ay Amadou Ba so laami noon so Amadou Ba woni président département Podor o ma yooɗan mo fewnu département ha feewa kono noon Allah fawano ɗum e junngo makke on saaha jeeyi leydi ndi ni ma fewan leydi Sénégal ak département Podor mbiɗa so laami noon min ko département Podor jeyami ɗum wawi fewnude leydi ndi foof kono mbeɗa andi département Podor ɗo yummakke bammakko jeeya ɗo mo ñanta ɗum ha yooɗa kanko Amadou Ba so laaminom eyyi mo ñanta ɗum ha yooɗa mo heewani yaade toon walla anda toon no feewi gila laamaki so laamima ma fewnu ciɓɗa ala wona am arande président wiyete ko wat ɗum ɗo wat ɗum ɗo wat ɗum ɗo mbeɗa andi so laamima mo wonde Cheikh Oumar en mo wonde Sambene e Kumben e Demben e Pende en fof ma mbimo ɗum ɗon foti maɓe ñantu leydi ndi kam ha laaɓa département Podor kam ma wono ko noon Allah hoddirani ɗum namdal gotal élection ngaji paaɗi so woodi so Allah lamɗo jaaɓi holɓe cikkuɗa jogo yahoyde ɗum kadi koye juuɗe Allah woni eyyi ko juuɗe Allah woni kono enen yimɓe gonɗo kene haalaɓe kay ay ɗum ma kaal hen eyyi ɗum koye juuɗe Allah woni ayi Pastef meeɗi ko paalel jomni woppude weeɓani Macky Sall ko liggi ko hayso wonde mawɗo leegal wonko liggotoɗa walla mawɗo fedde ha keeso waɗa hunde galle ma he yonne daña teddugal jangoppia noon weeɓani Amadou Ba ko jikke coyɗo yehino ha ɗamini bandum en sela muɗum foof nanɗon mais haalino mbimi sinno Macky Sall lomtinde komo hooli tan ɓolo ɓolo ko hoolaa ɓolde ko Abdoulaye Dawoudou lomtinde komo hooli Abdoulaye Dawoudou Diallo nanɗon hakkude Macky Sall ina anda nanɗon ɗum waɗi mi wiide holko coyniɗa e holɓe coyniɗa yeeso no kaɓɓi dimaɗi taltali piyanɗe ne pella ina ndiyata laamu ɗum ƴamale le fof laamu ayi ɗum ɗon tawde lela ko hoyɗaka taw woni koye juuɗe Allah ɗum tan hoynude wadde a waɗani fonde as a waɗani fonde as gonmi hannde ko Dakar eyyi ɗum noon a jarama Diallel LY a jarama konngol ma cakkitol faade e renndo ngo e banggue politique o hol yimɓe poti yawtade dabɓa seeɗa waaju panta yimɓeɓe o konngol am cakkitigol ina ara e konngol ɗiɗi ko hen konngol ko enen fulɓe batten hakkillaji e koye men konngol gaddingol ngol ko wonɓe landa APR wonɓe opposant hannde ɗo yo mbattu hakkillaji e koye men hannde Pastef wawa fiide ɓe won piggal hannde tamani karwaso e junngo mum karwaso woni ko assemblée so keeɓi assemblée noon Diallel Abou Diop fof ñalla ko fiyede mbaala ko fiyede woto Allah rokkuɓe assemblée o ɗum woni konngol am cakkitingol ngol so tawi mawɗo yiɗi koɓe keɓ noon olonen Macky Sall so yiɗi koɓe keɓ noon Macky oɓe keɓata hayso makko yiɗi ɓe keɓata hayso Macky yiɗi ɓe keɓata min jaɓata on jarama yeeɓiyankoɓe yawo Piindi TV ko mo ganduɗa ko Ly Alassane Abdoul lolirɗo Diallel goto mo fondé as kañum wonno koɗo men hannde on calminama on juurama on jettama ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi